demo sawadirem de kamera jumde kunde ngandata unama elidiyena. Assalamu alaikum bandiraɓe, mi salmini on mi juurima on mi ñaagani mon Allah moƴƴere kala nano danamde. Eyyi min mbiyetemi ko Houleye Roudou Sarr ko ɗo konmi e Darto jeyami ko Walalde kono Allah addi kam ɗo 2003 ɗo kadi wuuro gonɗen go wiyete ko Darto min mbaɗi noon ko Darto Abouba par ce que min ɗo min tawi Abou Djibril min inniremo wuuro ngo kanko woni mawɗo wuuro ngo eyyi min mbi Darto Abouba. Eyyi saabi ɗum ko ndema tan woni nafoore nder saaha hande ɗo gonɗen ɗo tolnima e neɗɗo ko remde tan faltaki debbo faltaki gorko saabu jiimi ndema tan ko nafoore. Ƴewmi tan ndema ɓaade a ɗannaki a janggani ko ndema tan ɓuuri wonde gartam saabu ko ndema tan wawi rokkudema hunde foof. Ndema sa reemi ko a ñamat, sa reemi aɗa wawi faggade hen jawdi, aɗa wawi dañde hen tout le temps taw goɗɗo andananima, ɗum tan ɓurti kam e ndema. Eyyi machallah alhamdulillah ene waɗi gartam saabu ko ardi foof sa reemi ma ñam ma yar tawa a tampani. Nde ɗo huɓere nde jiiɗa ko hen mami, kaɗo laana ko hen conni 120 ujunere mi dañi hen sarfe e puccu. Ɗiɗo motoji jiiɗa foof koye ndema dañi. Eyyi alhamdulillah ene waɗi gartam no fewi. Eyyi caɗele jerteteɗe hen ɗe sa waɗi campagne joni aɗa miijo hoto machine pande e nder saaha mo mbaɗɗa campagne o saabu so machine paani a ala doole no codirɗa sek maji ɗi no codirɗa tiwo kelɗo hen o walla foof ɗum ɗoji kelɗi hen ɗi ne ɗesa hamnade seeɗa saabu ne bonna campagne ma saabu a ala doole. A fooɗanto jawdol ma so tawi aɗa jogui jeeya cooda sek maji ɗi montira par exemple joni ɗo garɗon ɗo joni tawɗon ko machine am ene paani mboɗo jogui caɗele no pewnirmi ɗum machine o nana wuuro oɗo mo jiiɗa ne jogui probléme bougé kañum ne nanɗo ɗo gonmi ɗo joni komi dariɗo saabu komi poɗɗo awde lijumaji nanɗo mi awani Allah andi kadi ne jogomi awdude ɗen caɗele min jogui ɗum nder hen. Eyyi saaha nde puɗɗimi remde ɗo nde komi ɗo nde komi debbo molo machallah mbaɗa wonde joom gallam kono alhamdulillah Allah yettere Allah o wona joguiɗo no fewi. Joni noon mbaɗa rokka leydi ndi ƴewmi somi waɗani hen ndema mbi ala gartam puɗɗimi fuɗɗade ndema o koye patas mi arɗo tawmi ɗo foof ne wonti huuɗo meeho ƴewmi leydi ndi mbimi ɗo noon il faut so waɗama hunde il faut ma hawnaki ma won ko yaltini mbaɗmi hen biidi prace comme ça ɗo seeɗa tan ni ndemmi ɗum moƴƴi gasmi hen sakuji ɗiɗi nawmi ɗum ɓogge jeeymi ɗum 10 000 uguiye won ujunnaje sappo battumi ndemmi falo ngo foof dañmi hen 60 ujunere uguiye. Après jaami ɗo wuuro wongo dañmi toon kalis kono heɓa machine codmi machine oɗo première fois 2 pouces ko 56 ujunere uguiye min mbaɗi démarre. Campagne joofi dañmi 3 pouces codmi ɗum 74 ujunere oɗon campagne ɓenni après dañmi machine mawɗo codmi ɗum 100 ujunere uguiye. Gandumi noon ndema kam hande ko ndema tan rokkata yimɓeɓe hoto punti koye mabɓe rewɓe e worɓe ndema faltaki debbo faltaki gorko sa waɗi hen doole ma e haqqille ma e feere ma tan a yahat. Min noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah mi démarri gonɗumi ɗo tan koye ɓesgam oɗo dariɗo ko ɓiyam Afo dawɗo hen nan dow ko kañum rewi hen ɓe goɗɗo kamɓe koɓe tata worɓe ɓe janggani mbi noon ɓaade ɓe janggani emin jogui leydi ɗatgal ala yoɓe garta min gona ɗo min ndema mbaɗen peeje amen min jiito hen koye amen. Alhamdulillah on ko fuɗɗa dañede hen fuɗɗimi dañde hen nayyi fuɗɗimi dañde hen beyi e baali ayi oɗo ko ɓiyam nan rondi lijum ene yaaha so yeeyi ko hen duggata artirnami hen kalis ni ko mbawmi wadde joƴƴinde pour anka janggo saabu machine hande bonat tan janggo moƴƴa. Eyyi emin daña ɗum parfois to batte lijumaji o emin daña kowoyon ndewon e basale a yiyata gawƴal ene dari ene wuuri tan ha garta tawa hande gawƴal ngal ene gooyi sa yurnima ma taw ene waɗi kowoyon guɗata ko gawƴal ngal ndewra less gawƴal ngal maaya ɗum ne jogui ko safrata ɗum kono min galana ɗum moyen min galana ɗum doole. Parfois prace o joni sa ari aɗa ubba sa soppi jaalo aɗa yiiya guilɗi ne jalta hen guilɗi ɗi sa ubbiti ɗumen e nder prace kadi a tawat prace o ene maayi ko guilɗi ɗi mbarata ɗum ɗeɗon caɗele foof min dañi kadi en jogui ko warata ɗum emin jiiɗi wallede hen. E nder oɗo saaha kam dabbude so weeti tawi ko batte paale ɗo prace emin gawa ñebbe ɗe déjà ɗo gonmi ɗo joni mi fuɗɗima sufde ñebbe ɗe tawɗa komi yeehi premier tour mi suufi mi sokki mi yeeyi waɗi gartam
e joni emin jara e deuxiéme tour e ñebbe ɗe so patas o ɓenni rawat hen ko ɗeɗo tamate ɗe joguimi junggam ɗum ko tamate paale wona irrigation ko irrigation ilam a sufat hen nawa panuji ma aɗa yeeyo ɗum ne waɗi gartam so ceedu ngu seeɗi ko kanje min ndemata kanje kam alhamdulillah e kaani o ala ndungu ala ceedu ɗum min ndemata so tawi ɗum paari deftere hen ko ndungu ko makka tan min mbaɗata campagne ndungu eyyi alhamdulillah ɗo hande woni han yeesam e nder jardin o kam ko pammi tan kam nan ɗo ene yaaha ko soble ɗe min gawi ɗum ko 15 novembre so a rewi lawol min gasata ɗe ko 5 février ɗum so rewi lawol ko noon min mbaɗata ɗum alhamdulillah soble nani hen makka nan ara aubergine ko min puɗɗima sufde emin nawa ɗum nani hen ewa tamate farci nani hen tamate farci nani hen ɗum ne kadi nana ara kuluñe nani hen ɗum ne kadi nana ara nder oɗo saaha kam ko ɗum woni e jardin o nden caɗele hande ne woni caɗele amin no feewi e nder rendo men hande e jawdi ndi par ce que min lombiɗo koye dow jawdi min koɗɗo ɗo e dow jardin mboɗo jogui jawdi taariɓe ɓe ko jawɗele ñande foof ko bonni so min dañino kadi collecteur grillage ala ko bonnata saabu sa reemi aɗa lombe hakkude jawɗele sa ala grillage a ala galle moƴƴo ndemma ala sens aɗa wawi lelade ɗanoɗa jawdi hijjito naata e nder guesa bonnanma a wawa sokde bande a wawa yamnade bande ɗen caɗele min jogui ɗum mais min jiiɗi wallede to banggal collecteur grillage min daña kam nomin ndemri ko ɗen caɗele tan min jogui ɗum emin daña ɗe ɗon caɗele tout temps saabu aɗa rondo ɗo lijumma nawa jeeya sa goto walla sa ko jiiɗi ko heddi ko gartira sa artiri ala no feere so wona bonde saabu ala ɗo moftuɗa ala ɗo nawɗa jeeya ko ndeɗo jokre bonde wona sa daño kam ɗo nawɗa no wadde ɗo jettoɗa yeeyat normal comme so tawi ala doole ala ɗo nawɗa ko sarhil joguiɗa walla koyɗe ma joguiɗa ɗum waɗi a wawa yencinde no jiɗɗa yencinirde ɗum ɗeɗon caɗele emin jogui ɗum eyyi min nana tan ɗum min meeɗa ɗum dañde financement kam min meeɗa ɗum dañde min meeɗa wallitede ko doole amen tan e feere amen emin nana noon won walliteɓe kono minen kam min ɗonki dañde damal tan ɗomin dewi hamin mbawa dañde ɗum ɗon balle en ko wayno grillage uji en walla machine aji en walla foof ɗum ɗon kam somin dañi emin jiiɗi ɗum nder oɗon saaha ɗum ne woni caɗele amen hannde e nder oɗo rendo ɗo gonɗen ɗo eyyi min de kam mbiyatmi tan mbaɗa waajo bañam rewɓe e worɓeɓe foof to batte ndema to yo naggan min o walla min nomin ndemri woni walla min min ndemri o rokka min doole jogui ko Allah kono mo wawi wallude min to batte machine aji to batte tiwoji a yi tiwoji ɗi no mbayni ɗum fof ko kalis heɓata ɗum sa ala doole a wawa remde hande ndema ko doole tan il faut jogoɗa financement moƴƴo mo mbawa nagganede ha ndema ha mbawa yitade hen hoorema kono sa yiiɗi remde ka miskino Allah mbaɗa no mbami ni a ala doole en desa hamnade seeɗa ɗen caɗele foof kadi min jogui ɗum hande to gonɗen kay ko kalɗa ko joni mbi sikki jaɓɓuɗa ko e ɗemgal am ɗo ɗo joɗɗen ɗo joni machine am a yi nani paani mbaɗa roni mbaɗa fani walde suppomi nan forturé turaka mi ala moyen no pewnir machine o hande haaɗi machine o arde ko probléme huile mi ala moyen no dañimi huile il faut mi watta calcul kadi am dañi sodde huile kadi machine o fewne arta wona ɗo lijum nan dara bonde te nduɗo lewru so maayi suppomo turaka hankkadi suppomo ala watta sens hayso ari fewata way han foti wade ɗen caɗele min jogui ɗum eyyi machallah commune o guila jooɗi kam e yiyandam ne wayno o ligguima ni o ligguima no feewi e yiyandam saabu école aji ɓeydama dispensaire uji ɓeydama ayi hôpital dariɗo ene maahe o ambulance uji aussi ko noon courant ji aussi ko noon ndiyam aussi ko noon kono minen ɗo jomin ɗo min goni ɗo emin jogui caɗele ɗum ɗon saabu somi yejjitani ɗo min goni ɗo courant yettaki min ko pana salaire tawɗa galle joni min jogui caɗele robigne min ƴettata ko bidon ngaji min mbaɗe sarataji min jaaha ha Thily walla ha Walalde walla ɗe to paale min ƴoga robigne aji min gadda min mbaɗɗo min ngala courant min ngala ndiyam ɗen caɗele min jogui ɗum kono kam omo liggi e wuuro ngo sabu min ko Walalde ɗum jeeyami ubbata nema machallah alhamdulillah mo liggi commune o no feewi no feewi no feewi alfinaji jawɗele ateteɓe akuleyɗele ɓe moɓe gontata duniyaɓe ɓe jukkoye